alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare men dañ tawi kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde ko ɗon yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof arafi kala wawa holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal dandayne musibaji ɗum noon ko dañde tan weltare addande on ko ɓuuri tengtude hannde jayndel nde ande hanki to mburto woni haala surtout ko gila hanki ha joni walla mbiyen gila hecci hanki ɗum noon ko kewi toon ene woni neɗɗo mo ganduɗa ete yaltini ko fetel fi kure e nder yimɓeɓe ha hewɓe mbasi hen pittali mumen ene jeeya hen jeynoɗo ɗo ganduɗa ko woni entreprise de change mo waji o wonno ma en gar hen ko ɓuuri yajje ha tengte accident dañɗoye ila Touba ko timmi yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen ma en gar kadi e Amadou Ba ko hande huccidde e ɓeɓe ganduɗa kamɓe toon to suudu sarɗiyankoɓe leydi meɗen hande huccita e sarɗiyankoɓe gam wadde déclaration politique générale haalde gouvernement makko no jogori darnirde ɗum e haare nde holno yarata ɗum ko hande wonata nde wawi wiyede ni fuɗɗima toon to suudu sarɗiji leydi meɗen hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditan roɓindu jayndeli meɗen hande e oɗo subaka e jayde lesolay jayde gendire hande noon ari tan koye konngudi gardiɗo leydi ndi wiide opposition o kala ko ganduɗa ko kañum fayi e banggal rupture ɓe daari hen gam tan ƴewtade noɓe mbaɗata noɓe nawirta yeeso liggey mabɓe ɗum konngudi gardiɗo leydi ndi ɗum noon o wiyete ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni association des maires woni ko ganduɗa noon goɗɗo wawa darade ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ko konngudi gardiɗo leydi ndi ɓe mbi 16e déclaration mo politique générale guila 1970 ko hande tigui dañata woni hakkude Amadou Ba gardiɗo jagorɗo e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni wonɓe toon to suudu sarɗiji leydi meɗen garene jayde vox populi noon arita yeehi toon to diwan mo Mbour ko kalanoɗen joni woni yette oɗo ɓiɗɗo gorko uddiɗo kure caggal nde o naati ɗo ganduɗa ko monnaie de change joguino nadde tan gam waylude oɗon kalis noon ɗum addi tampere sabunde joom ko ganduɗa kañum woni ɗo sansanno oɗon kalis ɗo ƴewtidi andi ko faux billet wine heɓamo ko nden tigui o udditiɗen kure gam dogde hawa wari hen ko tolne yimɓe ɗiɗo haala tato ni nani haale ɓe mbi Amadou Ba hande yahata toon to suudu sarɗiji leydi meɗen gardiɗo leydi ndi noon ɓe mbi kanko kay o wi ko réel ɗo joni woni ko ganduɗa wawa darade ɗo e nder leydi ndi woni association des maires goɗɗo jinnoɗo darnede e nder leydi meɗen garene jayde le réveil on ji hande ardi tan e konngudi Abdourahmane Diouf kanko Abdourahmane Diouf noon ko tan député ko suuti konngudi makko fanude e député ji leydi meɗen wiide tan gouvernement o koko foti tigui ittede goɗɗo adde ɗum woni konngudi makko kanko gardiɗo leydi ndi noon wiyete kamɓe opposition ɓe mbawa wadde ɗo goɗɗo association des maires goto tan wawi wonde te oɗon kay darima ha paari ɗum noon garen ha joni e konngudi gardiɗo leydi ndi ko hen tigui keddittoɗen faade tan e association des maires garen ha joni e jayde source a kañum noon wi tan ko élément ji gadani faade e accident musɗo dañɗo ha yimɓe jeeyo mbasi hen pittali mumen wonko ɓe dañi hen nane nder jayde mabɓe nde ɓe mbi kay ko camion tigui yani e minibus ha addi oɗo jeeya mawɗo ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay fooɗi tigui walla mbiyen wukkiti jeygol e dow Yewwi Askan Wi garen ha joni e tan jayde wonde woni jayde meɗen grand place kañum e oɗo subaka noon kañum ari tan koye Bougane Gueye Dany sabone anda compte ji makko koko udda oɗo saaha ɓe mbi ko tolne 590 liggotoɓe ina gonde makko ɓeɗon noon ina ɗo joni so entreprise o uddi ma won ko musata e mabɓe ɗum Walf grand place addi ha joni tan e sankare Charles Foster mo ganduɗa ete kañumne e banggue culture ko keptinanoɗo wonno garene Dakar Times ari wiide tan banggal racisme jewtinda toon to Jam Radisson mo jam ñaajo toyete kamɓe ɓe ganduɗa woni
woni safalɓe turk wonɓe toon ɓe noon ko tan ñande fof hollude banggal racisme e bangue mabɓe on ji natal mabɓe ɗo yette kamɓe ɗiɗo ɓeɗo kamɓe noon tuuma tan banggal racisme e liggotoɓe ɓe dañi tampere no feewi e mabɓe ɓe mbi noon kamɓe jayde nde nde ɓe noddiɓe téléphone gam dañde hen ko ɓuuri labtude woni version mabɓe koɓe saliɓe notade walla jabade noddago mabɓe gam dañde information ji ɓurɗi labtude garene jayde tribune wi yimɓe 13 mbaɗa enregistré manam baasi pittali mumen e hakkude balɗe ɗiɗi ɗum noon woni hakkude accident ji oɗo ɓiɗɗo gorko pelluɗo yimɓe toon to Mbour e ko way noon ɗum noon ɓe mbi procureur ɓe mbi oɗo saaha kay mataw ne foti darade gam ƴewtade tan ɓe ganda goni wasɓe pittali mumen e ko wayni ko ganduɗa yette hewani yiyede nder leydi meɗen jayde les échos kañum ari tan koye konguɗi oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo a kuyate noon tan ɓe bindiri inde makko kanko woni noon bardo braquage toon to diwan mo Mbour to yette yande goto entreprise de change ha tan o wari e gonnoɗo heno e woɗɓe ɓe ganduɗa ne gonno toon e woɗɓe ɓe o felli kure gam dañde lawol ɓe mbi gardiɗo leydi ndi noon suuti gongade muɗum fawde Ousmane Sonko yaadiɓe muɗum garen e jayde quotidien le quotidien kañum noon ɓe mbi tan ko ɗo joni kanko ɓe ganda kamɓe goni banggal braquage woni yande dow yimɓe walla yande galleji mumen e liggeyaji mumen ɗum noon woni ko yiɗata hewde toon to diwan mo Mbour to saabu oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganda ummi ko toon to diwan mo Thiès faade ha fay toon to Mbour gam tan felloyde yimɓe walla mbiyen yande dow mumen woni ko gandane foti ƴewtede garene jayde l'observateur ɓe mbi ko révélation kay ɓe garti tigui eko kewno ko kewi toon to diwan mo Mbour to woni oɗo ɓiɗɗo gorko uddiɗo kure felli e dow tan yimɓe ha ɗiɗo mbasi hen pittali mumen gam tan fo biyeji ɗi gandamo adduno ɗum tonete gam yidde waylanede ɗum kanko Amadou Ba noon ɓe mbi hande kay o huccittay sardiyankoɓe leydi meɗen garene jayde libération noon kañum wi tan ko oɗo saaha ko lawol niɓɓitgol e oɗo ɓiɗɗo gorko baddo ɗeɗo gueɗe gam tan jogade fobiyeji yinnode waylanede ɗum walla lawƴanede ɗum tan eɗo ganda ko kañum woni e joom monnaie de change kanko noon ɓe mbi yete ɗo joni o dangama lawol fawe makko jungo haade ɗum noon o udditi kure o felli e nder yimɓe ha ko tolni ɗiɗo mbasi pittali mumen yimɓe ɓe noon nani kala haala tato mbasi pittali mumen walla ko way noon goɗɗo ko gagne sise wiyete aɗuɓe 50 tan dañi wasi fittandu muɗum e Ndiaga Ndiaye kañum dañi ko duuɓi 35 kankone ko wasi fittandu makko e ɗeɗon baɗeɗe ganduɗa dañi oɗo biyeteɗo Aliou Ba ko duuɓi 40 dañi kanko noon ko gañande o musde o dañi ine miije noon beele omo jogori ummade hen walla saabu koye bassin o fiya kural kanko Moussa Ndaw duuɓi 34 kankone ko ƴettuɗo kural e oɗo ɓiɗɗo gorko baddoɗe gueɗe aɓe mbiya ko ɓiɗɗo Guinée garene jayde stade coftal ɓalli uddata damal garene banggue Maroc nde ganduɗa yette kamɓe poti noon hawrude en tan leydi France gam tan ɗum ko ganduɗa kañum woni demi final ɗum noon Maroc woni weltare nde ganduɗa ɓe dañi ɗum kono kadi Afrique fo dañi ɗum ɓe mbi Ronaldo kay oɗo saaha woni koye futuro saabu yete o yitani taw lawol makko équipe makko jooɗima tawa dañani taw club goɗɗo kay mo ganduɗa yiyama bojji muɗum musdi woni Neymar kankone saboro tan mataw sikkano ma lawol ngol haɗanɓe ɗo yette ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni udditen hello wongo sallahu lamɗo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hello men wongo noon en mbawa wirtade ko kewi toon to diwan mo Mbour kono kadi accident ji dañoji saaha foof hande tan e subaka he ko jeeya kay nder jaydeli ɗi ine wiye autoroute à péage o wonmo ganduɗa ete ko moto jogui oto yani muɗum ha wasi fittandu muɗum ɗon sur le coup woni noon ko ganduɗa ete hande jeeyaji nani ɓuura hewde joom motoji ɗi nana felɓite taliji ɗi saaha foof wiyetake joom autoji ɗi tawi
kono kambe ne dobe dogirtani rewani lawol sabo an ka gondo e tali ka bado double gauche et droite ko ganda yiyataake hay nokku ine hawni kala do be ji do ganda hetere mobbe ne wawi nadde don be biyata ko moto wo ene wawi nadde don hakkunde otoji didi hakkunde camionji didi hakkunde bisuji didi hakkunde taxiji didi dum don fo ala ko haaju mabbe woni yobe ji lawol tan be jaha kambe na be poti artide hakkillaaji mabbe ko mabbe kambe jogi be dido motoji woni sukabe ngaren ko kewi ton to diwan mo Mbour odo biddo gorko jettete do kuyate be mbi ko biddo Guinée gardo do yette e der liji meden wadi de do gede bonde nedo kanko odon non mo jogi rewbe dido sukabe kanko baddo de don gede o be o wari bene goto benne ko jom sukabe ko jom besnguli be o gañi bene ko non dum fo sabi dum ko jogade fobiyeji moko arde o nde on wayli ha pari jewtindi andi ko fobiyeji nde yaltuno wimo an ko fobiyeji tottudami ko dono yaltini fetel moko o fi dum o fi on kam ko do wasi fittandu mudum goddo kadi nde wino ne falomo o sudditi kadi o fi dum kural kanyum ne o don ne wasi fittandu mudum sabon ko kure didi o fi dum de o fi dum kural ha pari o ari ko time mum kadi o jetti kural kadi o fiite dow on woni ko ganda sed musdo ender leydi meden Senegal ton to Mbour non do wiyataake dum woni go sabo so jewtidama caggal haalanoma do yete be ganduda ko liggotobe e tan liggotobe ton wonani Sénégaleji chinois tigi kambe be wadboni yankobe njani mabbe kadi tetti gede mabbe ha wodi ni le wodi no basdo hen fittandu mudum de don gede hande nani kewa e nder leydi meden Sénégal saha fof bange cambriolage nani bura hewde e ko way non sabo neddo uddita entreprise mudum fawani hen gardien e ko way non sabo sikkata de don gede ina kewa e nder leydi meden hande ha ara ha neddo yaltinde kure fiide dum e dow yimbe ina hamni ne hulbini yete ko ganda ina kewi ton to marché mo Mbour hande hulbinima yonti hankari ko wayni darane ko wayni ƴewani holno lawol walla holi laabi poddi darede ha sécurité wo bura beyda nder leydi meden Sénégal leydi ndi woni leydi ganda ina heewi arian de étranger ji leydi ganduda a andata holi holko étranger wo est ce que ko foti jogade ko walla ko ganda ko kanyum woni carte séjour mudum e ko way non mbele kambe abe jogo dum walla no be mbatta habe naata e leydi ndi walla holi chartuji tagdi abe naata e leydi ndi te ko buri hamnade hen ko woni hande wiete ko Sénégal koko muusi wiete ko Sénégal ko leydi ndi ala liggey e ko way non holko saabi nyene fof étranger ji ne bura hewde e nder leydi ndi ganduda pauvreté mum ni heewi leydi ndi ganduda ina muusi leydi ndi ganduda yimbe be mbiyata ko wayni walla wayni holko be don ngarata yilade ga ko ganduda yete mata minen min bawa yitude dum woni ko ganduda yete ina hamni woni ko ganduda yete ina hulbini so jewtindama e nder leydi meden en tout cas dal dum don ina foti burde jewtede ina foti burde yewtidede ina foti burde yilanede laabi ha ko wayni wasa kadi dañde e nder leydi meden Sénégal sabo ko bangal étranger ji abene wadde pirate compte ji jambour kontuji janani abena wadde pirate ko ganda ko kanyum woni bankuji janani dum don fof hande ko e nder leydi meden kewata hande yihi haabe jettata ko numéro ji Sénégal ngam wadde ma arnak woni non ko ganda yonti ngam ƴewtinde kadi sabu ko kewi ton ko muusi no fewi yedne yimbe tan fiede kure elle wonbe film hande ne hulbini yonti non ko wayni darane Allah dandane en accident ji dandane musibaji Allah suren hettianko be yebiyanko be do tottondirten aadi gongol so Allah lamdo jabi ya Allah wadanen jami kisal bani mon de baysata njaay wonno hedono en bangal caméra o ko Mansour Sawali astati wondude Ibrahima Thiombane to technique to woni ton ko Ali Fall on jaara